weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewayi wargo mayela gambi bafata dinguirayi fallemma kon waktu yoni ha to masina jombuko kame ñordi sahela ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal caggal accident musɗo hanki baɗe toon to sakala ha jeeyi sababu kene tolno e nogas ɗiɗo fittandu heddi hen hoorejo jagoɗiri ndi yehino toon gam yurnitade ɗen caɗele no mbayni hollitama wonande kar baɗɗoɗon accident koko jolluno ko ɓurti ko fawno e dow muɗuma to leydi mauritanie jonde tatiɓire yuɓɓinama hande o ɗo nokshot ɗo lamorgol leydi ndi taw kadi ɗowi ɗum ko hoorejo leydi ndi mouhamed cheikh al kaswani taw koɗo teddiniraɗo ko hoorejo leydi nigéria to leydi mali chef d' état majeur armé leydi ndi holliti fiyande wande ñande alel heccenke o jeeyi sababu hakkene tolno e koninkoɓe nayo mbasi pittade men e ballal lana ndi wowa ka militaire ɓe dañi yoɓade 15 fittandu taw ko ɓen wannoɓe nde ɗon a fiyande to leydi guine konakiri moussa dadis camara gonnoɗo hoorejo leydi ndi hanki darima e yeeso bar o waɗi no wawno wadde gam salade jabade yogay namde o holliti wonde hoorejo leydi firtani wonde allah gueɗe kewɗe wa andude ko yahata e ndera leydi kabruji men mana en ha to côte d'ivoire burkina faso nigéria ma en jaa ha to togo kame égypte musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena cabune laaɓal socca ɓandu maɗa ha jiitoɗa hen hoore maɗa ene wonde gommage moƴƴo laɓɓinowo nguru ɓandu ha jiiɗa hoore maɗa an joguiɗo tasuji e ɓandu muɗuma lamlame baaye puƴe jokkodire cabune laaɓal e lallitare joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa cabune laaɓal e lallitare ne wonde gommage kono kadi aɗen jogui jumri weldi kewdi cellal moƴƴude suka e mawɗo e debbo cowiɗo kala cabune laaɓal lallitare are men adde men ko jama deppo mabɓe mawɗo o noon tawete koto guuriki samba jooma ene tawi juuɗe sohna kadiasi sa yiiɗi hen jokkodirta koye oɗona kono noon rewɓe émergent dande maayo e gardogola sohna Abdullaahi Saar hakkude nawele e demmankani ɓe mbeeɗi juuɗe mabɓe faade cabune laaɓale lallitare mo deppo mum mawɗo hande o tawete to guuriki samba joom e juuɗe sohna kadiasi sa yiiɗi hebde cabune lallitare laaɓala woto woɗɗu joni joni min dokkirma ɗen tongoɗe so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye sohna kadiasi mbatta ko 77 509 45 84 so tawi noon ko gardiɗo rewɓe émergent dande maayo woni sohna Abdullaahi Saar mbatta ko 77 507 30 93 so tawi noon gonɗa koton cuuɗi meɗen nawela jokkodirta koye Rougui Sarr mbatta ko 77 517 25 78 so tawi gonɗa koto demmankani jokkodirta koye Boy Soumare 77 902 00 04 so tawi gonɗa koto Galoya sohna Aissata Touré 77 218 09 98 so tawi koto Mauritanie gonɗa e Sénégal e nokkuji ɗi kala hen ɗo gonɗa sa jokkodireɗo hen tongoɗe maɓe kalane to tawata cabune lallitare laaɓal ne wonde gommage kamen jumri kala ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safroji fina tawa ceerno jibisi laaɓaɗo listihar kumpitiɗo ƴewgal sa jokkodire makko arokimo indema e inde nenema ma o haalane caɗele ɗe gonduɗa ha mbiyamo yoni ceerno jibisi ko kumpitiɗo ko fate banggue lasrari joguiɗo humre
kumaɗo walla ni joguiɗo caɗele dabare sa jokkudire ceerno Djiby Sy ma yiito hen hoore maɗa. ceerno Djiby Sy ko lootowo ɓayre banggue dañal aduna ha tenti noon e on commerçant walla ɗanniɗo liggotoɗo yogay fannuji certuɗi kala. ceerno Djiby Sy to banggue leɗɗe omo safra ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli ko wayno kiis fibrom nem debbo donkuɗo ɓesnude mo seyɗani memi ɗeɗo gueɗe kala kanko ceerno Djiby Sy omo safra joguiɗo caɗele goragu jawɗo yiitade hoore muɗuma sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma yiito hen hoore maɗa. ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe e fannuji tati hen lekki gooti ene safra kene tolno e 13 rafi lekki ɗimmiki ene safra kene tolno e 18 rafi. so tawi noon koye mbadi tati ɓiri ndi waddete koye gawri samme walla ni gawri suuna on noon ene safra kene tolno e 19 rafi so tawi a waɗiri no wiruma ni henna. ceerno Djiby Sy holto tawete ñalawma hande o omo tawe to cuuɗi men joom ɗum ko caggala nde o wonno toon to Wourossogui hande o omo andina dendagal bandiraɓe almuɓe makko e yiɗɓe jokkodirde makko kala omo tawe ɗon ɗo cuuɗi meɗen an juma. ceerno Djiby Sy to banggue ƴewgal so tawi gonɗa koye leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko temedde nayyi mbuuɗu so tawi noon gonɗa koto leydi Mauritanie mbatta ko ujunere ugguya so tawi noon gonɗa koye leyɗele goɗɗe ɗe gona ɗeɗo henna ceerno Djiby Sy ene waɗanma taw hay mbuuɗa yoɓata. sa yiɗi jokkodirde e tongode ceerno Djiby Sy beele mbawa neldudemo so Orange Money walla ni so Wave beele wo ƴewanma listihar maɗa mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appela beele mbawa hebde ceerno Djiby Sy mbatta ko 78 163 24 82 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp ɗum koto leydi Mauritanie 00 222 47 22 80 84 so tawi noon koto leydi Mauritanie Nouakchott to Netteka ene tawe ɗona musidɗo makko biyeteɗo ceerno Alassane Sy sa yiɗi jokkodirde ceerno Alassane Sy mbatta ko 36 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13. kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare 17 siilo hitande 2023 yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karalagal weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba so tawi on jeehi to lowre mon YouTube on tappi weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ma on jii toon tengade mon kala ko jiɗɗon hebde kumpite mon ɗemngal pulaar buuɗalir meɗe kono ne kadi jorgo miijoji ciccorgal kamene wonde gueɗe goɗɗe foyre gendi kala ma on taw ɗum toon ha mbawon rewidade golle juɓɓuɗe gonɗe e waɗede toon weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe guila tan avril 2015 ha yettiɗo ene ɗoftodira e mon e jokli windere nde kala ɗo ɓuuri woɗɗude ne yaha toon gam yidde addande men kabruji labtuɗi beele kumpitoɗen nde tawno fulɓe mbi humpitade ɓuuri humpede kala kumpaɗo ko majjere noon ɓuuri bonde e keferu wiide nelaɗo men tedduɗo o ceerno Mouhamadoul Amin Ly khalifa mo dumga wural fa hanki waɗi haalande mum timmude e yeeso jaydiyankoɓe nden haalande noon ko artude caɗele teskaɗe oɗo saaha e nder windere nde ha tente leydi ndi Sénégal ha tenti kadi e ɗiɗo hen accident ji tijjadi teskaɗi e nder leydi ndi ko wayno hen kala accident ko mayata ko ene heewi kanko ceernajo o wo arti e wasiyade yimɓeɓe nde nanata konngol lamɗo o ha tenti noon so tawi woni wonande peeje ƴettama ne wonde kuule ngam wawde rende pittali meɗen moni kala ene foti accude hen haqqille mum nde tawno moni kala ɗo woni ɗo so reeni ɗon tan renat tene kadi hisna goɗɗo so tawi an dognowo oto sa hisnani hoorema a hisnani fittanduma a wawa hisnude goɗɗo mo jolnuɗa a hisnat hoorema ndentoɗa
Allah walluma anne kadi jolowo kisna hoorema ndentoɗa ndena hoore maɗa so tawi oto heewi mbasa wide ɓitto walla aɗa langge kino anne kadi police walla gendarme gonɗo e dow bololo ndena ɓen yahoɓe ɓe mbasa tan moññanede acca yimɓe ne jaaha mbaɗen ko foti wonde ko fotani wonde ko wasa waɗede kanko ceerno mouhamadoul amin ly o wattidi ko duwanade dendagal ɓen yaltuɓe aduna kala nde jomiraɗo yurmotoɓe yafoɓe gañiɓe ɓe nde keɓata cellal mumen kono kadi o holliti rentade ɓuri a safrade ɗum ko haalandema ko hankide o waɗi e yeeso ɓen jaydi yankoɓe wonnoɓe jeese makko amadou ba hoorejo jagorɗo leydi sénégal hanki enelal hoorejo leydi ndi Macky Sall o yeehi toon to Sakala to accident o waɗi to Louga ha ganduɗa on accident bonɗo bannoɗo ha kene tolno 19 fittandu heddi hen e nder ñalawma o goto tan yeehi ha yettoyi no gasi ɗiɗi fittandu woni ko heddi hen ɗum ko caggal yontere tan kene tolno 42 fittandu heddino e accident baɗe toon to Sikilo oɗo henna accident hanki subaka ko accident mettuɗo musto no fewi gañiɓe noon wo yeehi ha toon to hôpital Ahmed Sakhir mo Louga Ahmed Sakhir Mbaye mo Louga ngam juurade ɓen e salminde ɓen e muññidde jomumen kono kadi kanko hoorejo jagorɗo ne wonde jagorɗo ya ngara jagorɗo nonne kadi gueɗe nder leydi kami jaccingol laamu ene wonde kadi jagorɗo Samba Ndioben ka kala en hanki tawama toona kame khalifaɓe taweteɓe nder diwan o kala ɓe kolliti oɗon accident wonande kar oɗon ponnoɗo nawde kene tolno 32 neɗɗo tawa e nder muɗum kene wona 49 kene ɓuura wonde 15 neɗɗo wonɓe ɓittaɓe heena ɗum noon firti ko kuule jamiraɗe ɗe ko alay saago ɗe mbaɗe so ɗe mbaɗaka moƴƴanta yimɓe tan ɓittede otoji tene gari oto ko wawi nawde ko ɗum tan nawata a fewnani mi fewnani pewnuɗo ko waɗi hen ko ɗum tan poɗɗen a wadde hen ko wona ɗum ko o laamu ngu waɗi no wawno wadde so tawi kay ko muññidde ɓen yaltiraɓe aduna e ɓen gañiɓe hen gañiɓe keeɓi moni kala million so tawi noon ko ɓen wasɓe hen pittali men koreji mumen keeɓi moni kala million ngaji ɗiɗi ko wona ɗum ko noon jeeɗiɗo e nder famille goto keddima e nder oɗo henna accident musɗo mo ganduɗa jeeyi sababu mum ko mbabba ɓe gonno e rentade hawre oɗo henna camion kame car natodiri jeeyi sababu ha ɗiɗo henna pittali kala keddi hena hôpital mo Louga waɗi e rango fade bandiraɓe taweteɓe diwano kala nde garata dokkira ƴiƴama nde tawno ƴiƴam wona sara so tawi neɗɗo wasi ƴiƴam kewɗama so tawi ari hôpital ene hatojini e rokkede ƴiƴam kewɗam no fewi oɗon accident saabima empruntéɓe ɗiɗi ɓe kala heddade hen kono sofreɓe ne tampi no fewi hanki noon laamu ngu addi hélicoptère tato tampunoɓe ɓenninama toon to Dakar heddiɓe ne tawe toon to hôpital Ahmed Sakhir Mbaye mo Louga kamɓe ɓen ɓe cellani eɗen mbiya tan nde jomiraɗo ɓeynontaɓe cellala caggal aset walla mbiyen alet jewtude hecci hanki kikiɗe onne kadi walla subaka ni accident musɗo waɗino taw koye 7 place goto kañum natodiri oto goto panoɗo hedde to lawol Guinée on noon oto fano ko hedde lawol Guinée taw kadi ganduɗa oto iwno koto bande fassi on noon doganno ko dogdu sattudu no fewi battidi ko wadde accident waɗi noon yimɓe 10 gañiɓe en hen tato ɓenina to hôpital Tambacounda goto wasi hen fittandu muɗɗoma to weeli ngara wuuro wiyetego Sinthiang Samba tonne kadi ko tana musɗo waɗi toon hanki o ko gorko nottortoɗo Sambayela Balde taw kadi ko ngabbannoɗo e leɗɗe ne itta ɓohe kañum ɓocciti yani toon heddudaki wonki mum ko sapeur pompier hoccimo ɗon hewɓe teskima ko neɗɗo deƴƴo kalmuɗo mo yiɗa fitina neɗɗo jaam julɗo ko on woni hanki janɗo e lekki ha ganduɗa heddi hen fittandu makko to leydi Sénégal keddotoɗen tato seppunoɓe e yeeso hoorejo jagoɗo leydi Sénégal ɗum ko ñande tati nduɗo henna lewru saga nde hoorejo jagoɗo leydi ndi wadduno batu e société civile artunoɓe ko fate banggue cour de compte wiide ko fate banggue covid 15 oɗon koko ñaama ɓen seppunoɓe wino ɗumen jaydiyanke nangganoɗo Papa Alé Niang yo ɗaccite hanki darima e yeeso tribunal mo Dakar ɓen tato taƴanama lebbi 2 e kaso na taw jiyata nangue taw kadi ko ngal saga koɓe ceppuno taw alda
e nde ɗon yami hoore to leydi Sénégal keddoɗena joni koto leydi Sénégal gardiɗo Pastef e nder windande makko to Facebook wo holliti wo yilloyima hanki o to Madina Gounass wuro teddungo holliti o jaɓɓama toon kanko holliti o jaɓɓama toon jaɓugal payudin ngal e yeeso khalifa o wo holliti khalifa o weltima e ko yimo toon ko ɗum ko ñalawma hanki o wo yaltini ɗum koye hello makko Facebook terre woni train express régional terre lumbotoka hakkude jamñaji e Dakar hande dañi hitande koko watti yaade horejo leydi ndi ngam manditare kaɗo hen laana hande wonani jeenari kado ɓen ɗannotoɓe hen jaaha garta caggal teskede e kala ñalawma ko ujunnaji yimɓe ɗannoto e makka hakkude Dakar e jamñaji ngam newnande yimɓeɓe ya ngara mumen kala guyka teskede toon to Kermassar wonande ɓen heeloɓe wuyɓe caggal nde ɓe pelli e vigile goto woni denowo on noon e nder gañande mum wasi hen fittande mum ɓe dañi fellodirde gendarmerie kono oto moɓe joguino o ɓe beddi ɗum ko toon to Daaru Cubbu ne tawe to Sangalkama kono kamɓe ɓe cuwa taw yiitede piyanɗe ɓutte hanki nanama toon to Ziguinchor woni Casamance tono ko biyeteɗo zone Djibi Dione nden piyanɗe noon jeeyi sababu ha koninkoɓe Sénégal nayo gañi hen jayde nde holliti goto wasi hen fittanu ɓe bonni toon guese kewɗe ɗe e yamba keddoɗen koye ɗanle ɗe ndewani lawola woni migration clandestine taw kadi ko laana majjunoka ɗiɗo dumunnaji kala naggama toon to Cap Vert nangui ɗum ko police holliti wonande laana kane wonno e nder mum 9 neɗɗo taw kadi koye leyɗele certuɗe hen 56 ko Sénégal naɓe ne hen Gambie naɓe Mali naɓe Guinée Bissau Guinée Conakry Sierra Leone naɓe ɓe nanga hen tato noon rebbo tato debbo majji wonde ɗiɗo sukaɓe ɓen ken woni joni balɗe 26 ganda ko ɗo goni tato maayi hen jeeɗiɗo ɗiɗo maayi jafuɗon jeeɗiɗo ene cafro to centre de santé police holliti toon to Cap Vert waɗa saaha noon heddi ko 6 ne tawi e juuɗe ngam hande loskoji ne hen kene fota wonde hen 15 ko sukaɓe hakkude jaarowo e duuɓi 14 e duuɓi 15 Ziguinchor ponoɗen jaɓɓade ko musidɗo men Amadou Ishaqa Keɓe kono eɗen gandi hanki won ñaam ñebbe haw ɓurtini hande woronki arde e nder kumpital mon ne gasa janggo ma on kettoyo sawtowol makko sen giwi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie hanki Nouadhibou wuro Faggudu wuro Ganni kono ne kadi hanki ko accident musɗo waɗi toon hanki ñalawma o nayo gonnoɓe oto tato maayi ɗon e ɗon goto o gañi hen gañande musde wasi fitta ɗum ko toon to hôpital oto noon ko personnel hollitama o doganno ko dogdu sattudu no fewi kono jaynede ya ñaaki e holi ɓeɗo hen wasɓe hen pittali mumena nokshata udditi hande jonde wattude tataɓire ko fate banggue forum conférence jaam Afrique kisal e ɓamtare gueɗe kewɗe kami miicoji ko ɓamtata e nden kay kisal Afrique ɗum ko nokshot jaɓɓi ɗum taw kadi udditi nden jonde subaka hande o ko horejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani ene wondi kadi e biyeteɗo Cheikh Abdullaahi Ben Baya taw komo Abu Dhabi teddinira oɗon ñalawma noon ko horejo leydi Nigéria woni Mohamed Buhari on teddinira oɗon ñalawma tawtorama hewɓe e lamɓe tawtorama hewɓe ardiɓe nokkuji Afrique nden jonde mande duumo ha ñande 19 nduɗo hen lewru kala ko wawi haalede hen ma en gartoy hen so jomiraɗo haaji ambassadeur Algérie taweteɗo to Nouakchott hanki wukkiti konngudi gulɗi jaw ngam hollirde mette mum faade ɗen jaydiyankoɓe waɗaɓe recruté taw ko ƴettaɓe yoga e médiaji leydi Mauritanie toon to Canada jayde en ligne tawetede toon taw kadi nden jayde ƴetti ɓen jaydiyankoɓe tan kene kusna ɗumen e haalde ko boni ko faade Algérie e kalde cuuti konngudi mumen ko konngudi bonɗi ɓakkata e Algérie taw kadi ko leydi gondi woni leydi anji Algérie ɓattidi taw kadi ganduɗa ko ɓen mbaɗi ɓen recruté ene kusna ɓen e diga leydi taw ɓe jejjiti leydi Algérie leydi Mauritanie ko leydi gotiri ala kala ko heeƴe mabɓe so wona jaam neɗɗo fotani lombude ɗon
haydara goɗɗum kono kadi o erima ɗen gueɗe nde ɓurata yurnitede ha jomen mbawa hewnede lawola walla ɗen gueɗe ndewne lawola délégation timmuɗo worɓe jomen ngaluji jeeyaɓe toon to Espagne jillima nder leydi Mauritanie won jillu ko hanki fuɗɗi ɓe puɗɗima jonde mabɓe balɗe 4 e nder leydi ndi ɓe joɗodima école aɗa kuuɓal to jagorɗo économique a leydi ndi woni Yakob Ahmed Aïcha ɓe mbawi yewtidde toɓɓe kewɗe no fewi kamɓe jomen ngaluji addiɓe leydi Mauritanie ko yurnitade hol jawɗele mabɓe ɗe no ɓe mbawi gollorade nder leydi Mauritanie ngam ɓamtude yoga calɗi leydi ndi ha laato gueɗe dendade hakkude wayen worɓe jomen ngaluji ɓe leydi Espagne kame leydi Mauritanie ɓe kolliti ɓe piiɓi aadima ɓe ɗoftodirɓe leydi Mauritanie haɓe ɓamta hen calɗi golle gueɗe kewɗe taw koye fannuji ceertuɗi no fewi to leydi Mauritanie keddoɗena gouverneur mo Ayouna woni wuldu al tilmida wuldu al tilmida on woni gouverneur Ayouna hanki wo duppi leɗɗe kewɗe no fewi taw ko médicament ji cafroteɗi won hen ko leɗɗe ɗe gandaka ɗo giwi no natiri leydi ndi won hen ko leɗɗe ɗe happu mumen gasi ha laaɓi won hen kadi ko leɗɗe ɗe ndewani lawol ɗen kala duppama kene wona 9 kilométre taw koye wuuro Ayouna ha yimɓeɓe ɓuura wonde nden ka kissala to Nouadhibou duttorɗena laana hinde batto mawɗo taw kadi ganduɗa ko juunoɗo gila tan octobre 7 octobre 2022 kan laana ko mawka no fewi taw kadi rokkuno ɗuma leydi Mauritanie on affaire awama to awa koye maaje ɗe Nouadhibou taw kadi kan laana rokkuno ɗuma ko leydi Japon gila tan 1997 woni hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi gil nden Japon rokkuno Mauritanie kaɗon laana mawka no fewi ka wawi ƴeŋŋinede e wiide leydi ndi ka wawi ƴeŋŋinede e wiide al akhbara jayde leydi Mauritanie to Mauritanie keddotoɗena joni gartatena jafoɗona sen giwi to leydi Mauritanie paɗena koto leydi Mali to leydi Mali paɗena wonande l'armée leydi Mali taw kadi ko chef d'état major armée leydi ndi holliti fiyande wande hecci hanki o taw kadi ko fiyande bonde no fewi wande toon to Kawla ene tawe nder Mourhadia région mo Kulikoro holliti nden fiyande jeeyi sababu ha koninkoɓe nayo mbasi hen pittali mumen taw kadi wanno ona biskata ko ɓen joguitiɓe armée ji hayso tawi woni ala taw jeytiɓe ndeɗon fiyande e ballal laana ndi wawa ka militaire ɓe mbawi yoɓade pittali 15 taw ko ɓen wannoɓe nguɗon jangu gam teskede ɗeɗo jonte kala saaha leydi ndi Mali kala ñalawma garɗo ene heeɓa jangu kala hen jangu koninkoɓe leydi ndi ene mbasa hen pittali men way ko ñande 10 ndu lewru 14 koninke heddima e leydi 6 koninkoɓe ɗiɗo kañumenne keddima hena ñande 13 ko noon ñande 2 ɗum ne kadi kene foto wonde sapeur pompier ji ɗiɗi keddima e nder nden fiyande piyanɗe teskaɗe ha toon to Sibi Koro kame nokkuji goɗɗi kala e kala saaha janguji teni heewi jeytade ɗin janguji ko ɓen wallidiɓe état islamique taweteɓe nder leydi ndi wiyeteɓe islam wal muslimina taw ko wallidiɓe ɗeɗon pelle to leydi Mali keddoɗena joni gartatena koye banditisme kame guyka e taƴoɓe taweteɓe nder Bamako e hoore mum gam teskede guyka latotoka wargo bandiyagal latotongal guyka ɗum woni ko teska e nder wuro ngo noroje tati koɓe mbiyata 3 kayma woni noroje tati ɗum woni Bamako koɓe mbiyata gon wuro symbole Bamako oɗo saha noon hewɓe finoɓe e nder wuro ngo noroji tati ɓe kolliti oɗo saha ya tawni wona ɓe tambiɓe nden kay kisal wuro Bamako ko wayno police est ce que wona ɓe ni joofa e kaɗo guyka nde tawno e kala ñalawma garɗo kaɗon guyka ene ɓeydo ƴellitade e nder Bamako e hoore muɗum Bafulaɓe wuro wiyetengo Abimbila wuro wiyetengo Bambila ene tawe Soroma ko suka gaynako
tawane wara ne ɗisa e nder goto woni tan sarawande mawde luuro mum ne mofta tona ko ton ɓandu mum tawa tuma hena ko worɓe jogitiɓe armeji walla tan taw ko bandiji yahoɓe poti wadde ɗen gueɗe kono ɓe keɓani andude haalde inde makko walla ni sifa gonka makko ko wona ɗum ko suka debbo majjinoɗo guilay ndungu taw kadi koye wuuro wiyetengo Jimé Koro on noon suka debbo Jimé Koro ni tawi nder commune mo kun fana on suka debbo jaranoɗo e duuɓi 13 majjinoɗo e ngan sanga biyenoɗo ne rokkire gorko dogi majji ɓandu mum yitama hay so tawi woni ne waɗe ɓerɗiɗi mbiyete ko kanko walla ni wona kanko wawi wonde kala ɓe kolliti ko a kanko jaltugol aduna gonnoɗo hoorejo leydi Mali woni Ibrahim Boubacar Keita wonno ko 16 janvier 2022 ha 16 janvier 2023 hanki o waɗi hitande ko yalti aduna kanko on gorko jaranoɗo duuɓi 16 to galle makko legal biyetegal sebeni koro taw kadi ganduɗa wonino hoorejo leydi ndi septembre 2013 ha août 2022 ko nden colonel Assimi Goïta dirguiti laamu makko ko nden colonel Assimi Goïta dirguiti laamu makko hanki noon ko reeji e sehilaɓe yaadi makko ɓe o jeyda landa kala mi cima ndenti ngam neldudemo du wawa wonande catal tambiɓe nden kay kisal taw kay catal tambigal nguura leydi ndi taw koye basingal fedde ngo taw ko windere woni asmart ɓe kolliti e nder diwan kulikoro wonande cimtol ngol ɓe jaltini kene tolno million pawɗo temedde ɗiɗi suka taweteɗo nder leydi Mali oɗo saaha ne jogui ko wiyete malnutrition woni ngakkugol haaruduru jiya reedu ne ƴuufi birɗe ne jalti gaɓuli e ñitte kala ne ƴuuri ɓen sukaɓe hande ne tawe e nder leydi ndi maɓe tolno million e temedde ɗiɗo neɗɗo kono kadi ɓe ɗaɓɓiri pelle windere nde kala kene tolno e milliard uji 40 ngam wawde faabade ɗiɗo henna ɓesguji aɓe ɗamini ɗum manaɗe jiifaji mabɓe ɗo tan e 2023 nde hitande gonɗen ngam faabade ɓe garti kadi e violation baɗaɗo e yimɓe taweteɓe e nder leydi ndi ha tenti toon to diwana kulikoro kene tolno e temedere walla mbiyen ujunere e temedde joyo civila ujunere e temedde joyi e capanɗe jeeɗiɗi victime temedde jeetate capanɗe joyi e joyi woni ko gaña capanɗe 4 woni ko wara ko heewi hen majji bifta woni hen ha hande ganda ko holto goni e cimtola ngol ɓe jaltini to Côte d'Ivoire wonande directeur uji tati taw ko RTI sen leydi ndi télévision leydi ndi yowanoɓe gila tan ñande 2 janvier ɗaccitama hanki on nden yowre ɓe garti e golleji mabɓe ɗum ko caggal kanko on Habibata Dembélé taw kadi ganduɗa ko on woni directrice te gardiɗo no wonde Dayla Kame Cissé Issa ɓeɗo kala garti e golle mumen ɗum ko ñande 2 walla ni ñande 31 décembre wonande discours faade ɓiɓɓe leydi ndi discours hitande Jami Kisala hoorejo leydi ndi woni Alassane Dramane Ouattara ko wanno on discours ñande hen ɓe jinno ko fawtudemo ñande 2 nde ɓe juumi ɓe pawi discours makko ñande 6 août 2022 ɗum jeeyi sababu nden jumre ha saabi ɓe jowa hanki ɓe gartirama e golle mabɓe ngam hollirede kala gardiɗo oɗo fannu fotani jawodirde gueɗe patuɗe ɗiɗo hen fannuji ha tenti ko yowiti e mawɗo leydi ndi to Burkina Faso gouvernement leydi ndi erima moɓodiral timmugal ngam ko ɓuuri yawde yiitude kene tolno e capanɗe joyo debbo yanoɓe wocoyde e ƴewoyde ko ɓiɓɓe men ñaami toon to guese ara binda ha bifta toon to guese mumen ɗum nan koye wuuro witengo kiki worɓe mabɓe e bandira mabɓe kala hande nattiɗanade ɓerɗe mumen nana dari enen gulla jamma ñalawma ha tenti ɓiɓɓe tokosɓe ɓe ɗacci e nder cuuɗi mumen e nder cuuɗi mabɓe kamɓe ɓe rewɓe nawaɓe andaka kala ɗoɓe nawa laamu ngu erima moɓodiral timmugal loni erima ɓuuri yawde yaccade ɓeɗo henna rewɓe yanoɓe guese ɗaɓɓoyde ko ñaama biftade ɗacci sukaɓe rewɓe ɗacci foof kadi ene nawa nde ɗaccitte ko ɓuuri yawde e yaccade to Nigéria état mo Niger wuuro witengo kafin koro to ne kadi ko prêtre goto nottortoɗo inde Isaac Achi kam duppa e galle mum sanga 2 heures jamma duppane wuuri
waɗi ɗum ko worɓe jogitiɓe kono andaka ɓe ko goni mbete ko boko harama walla ko iswab walla ko pelle goɗɗe bandiji e même on jamma kene tolno e joyo fidèle en taw ko isa iya ena woni kañumen biftaɓe yahnoɓe juldoyde e traite mumen e nder état mo kat sina onne kadi gañama e junggo kono kam Allah faabima ɗum mayani taw kadi ganda hollitama guila 2020 kene tolno e temedde tato suka biftama e nder état mo kat sina taw état mo kat sina koye état jiyaɗo e nder wuuro Mouhamed Buhari horejo leydi a Nigéria to Togo guila tan 2020 koko haɗano kala ko fati banggue moɓodire ha tenti ɗin landaji dawriyankoji jeeɗiɗi parti moɓodirɓe mbaɗi koye men landa gota gam habtade landa laamu moɓodiri ñande 14 ndu lewru 2023 gam wadde meeting men mawɗo no fewi to Lomé ɓe kolliti oɗo meeting no yaari ni aɓe kooli so tawi jaɓɓal changeani so sumgoji mbaɗi ene gasa maɓe tontu a tibaka ha faya dow to Égypte ɓeydi jokkodiral hakkude mum e leydi Chine ɗum ko caggal jillu ñalawma hanki o jagorɗo affaire étrangére mo leydi Chine jillu makko to Sharm el Cheikh hakkude makko e nanda makko ɓe jewtidi toɓɓe jaƴƴe no fewi guilto banggue faggudu ha to koninkoɓe leydi ndi e jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala joolam jaɓeri paɗen koto Italie maafiya ɓurɗo yiilede e nder Italie kam fawa junggo hanki on noon ɓurnoɗo yiilede ɗiɗo hen duuɓi 50 kala wonno ko yiilede nder leydi ndi kankon biɗeɗo mettawo missing no fawama junggo taw ko maafiya ɓurnoɗo yiilede to Japon ne ɓeydi jillu muma tawama toon to Inde gam ɓeydude nden kay kisal ɗum ko caggala nde yeehi toon to Grande Britannique o fayi toon to États-Unis d'Amérique omo tawe to Inde sifande ɓeydude to banggue nden kay kisala e ɓeydude heblo e jokkodiral to banggue koninkoɓe sifti noon Japon nana tan heblo ne heɓano leydi Chine kame koridinoro gam wasde ɗum hoolade ɓeɗo henna e kala saaha ne mbawi guijadeɓe walla jana e dow mabɓe ɓe jaaha ɓe ñaltindeyo to G7 beele ɓe daña doole timmude to États-Unis d'Amérique Joe Biden caggal nde o holliti Californie ko état catastrophe woni tan musibbaji gondi toon mawya toon ñande 19 nduɗo lewru on alhamisa ɓaawo janggo gam juuroyade gañiɓe mayɓe taweteɓe toon ɗum ko caggal nde to woli keneli inondation e galasuji kala jippi toon ha jeeyi sababu kene tolno 19 neɗɗo mbasi toon pittali mumena musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garande en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiiranena